galleeji tati ɗo e nder Waala Fenndo e laamorgo muɗum Paris, kono noon ko noon jamɗi 20 fawiri hojomaaji 4 toon ngannduɗaa to cuuɗi meɗen to wiyetee Asnde Balla Bunngo e Hooƴe. Ko adii noon tigi rigi, ko adii nde naataten e mbundi mbundi yeewtere meɗen nde, eɗen teddinira denndaangal banndiraaɓe hettiyankooɓe meɗen yeewtere meɗen Hesere Pul fuɗɗiinde e nder aamde yawtude ɗo nde, toon to haalirde Fonndu Yeewti Pulaagu, woni yeewtere men nde ngannduɗaa tawa tiitoonde muɗum wiyetee ko Tabalde. Ko noon ne kadi calminirten ɗo haalirde wiyeteende Kokriko e yeewtere men waɗoore toon, ngannduɗaa jamma no hannde ni, so tawii nde ɗo henna huuɓi, wiyeteende ngannduɗaa Dannga Waandu. Calminen kadi haalirde meɗen Dingiral Fulɓe e yeewtere men wiyeteende toon Ngaree Dingire. Ko noon calminirten kuuɓal kaalirɗe ittanɗe pulaagu geɗal to mbaawi wonde e winndere nde fof. Banndiraaɓe, jamma hannde o, haa jooni de, keddiɗen ko e nder leydi Farayse ngam siimtande renndo ngo huunde e nguurndam enɗameeje keeriiɗe. Banndiraaɓe tedduɓe hettiiɓe, caggal nde kettiɗen gaaci belɗi ɗi, kadi haa jooni en calminii kuuɓal winndere nde. Eɗen nganndi e ngaa ɗo heen saanga ngonɗen koye lewru siilo, won wiyooɓe ɗum janvier, walla mbiyen lewru darorɗe hitaande, ngannduɗaa heewɓe ene njogoo heen, ngannduɗaa, dille mawɗe maantiniiɗe ngam teskaade won hitaande wayni, won kadi hitaande hesere naatnde. Aɗa yiya heen kadi, ngannduɗaa, yimɓe mbaɗde heen julmo wuuri, e mo woni kala e mbaadi no woowi dowraade, ɓe njogoo heen weltaare mawnde ngam hitaande hesere naati. Kono kadi eɗen nganndi won woɗɓe kadi wiyooɓe alaa, ɗum ɗo wonaa hitaande meɗen, wonaa juulde meɗen. Banndiraaɓe, ndeke noon ma en eto meftude seeɗa kadi ko abbitee ɗum ɗoon. Caggal ɗum noon, njolten kadi e yeewtere meɗen tigi tigi nde mbiɗen ko yiɗde, ngannduɗaa, semmbinde banndiraaɓe ɓe e etaade noddude moni kala adda heen ballal muɗum. E ma en ngar jooni jooni e holko woni tiitoonde yeewtere nde, sikki alaa, banndiraaɓe tedduɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, hettiiɓe yeewtere meɗen ɗanngal e Bambilor Faama, en njettii musidɗo meɗen Ceerno Amadou Tidiani Ceerno Djiby Bambilor, mo ngannduɗaa newnanɗo leñol ngol lalorgal haa mbaawen addude heen miijooji meɗen no haanirta ndaani. Mo woni kala kam nene waawa wostondirde e meɗen jiiɗe. Ɗum noon tan, hade men woɗɗoyde, En calminii kadi banndiraaɓe men jokkiiɓe men to bannge ɓoggol ngol, ko wayno cukalel laaɓi juuɗe ñaamde e mawɓe, woni Baabo Neene Ba, gorko mo Gamaaji e Gamadunde. So en mbii Gamaaji noon, ma hakkillaaji keewɗi e ilimaan yontaaɓe, woni Tijaani Aan, Geno hokku mo toon foftorde moƴƴere. Wadde noon, en mbii banndiraaɓe ɓe, njuulen mo wuuri, yo hitaande 2014 wonan en hitaande ɓamtaare. Wonande aan banndiraaɗo laamdotooɗo, mbele wonaa ko katante leñol en mbiyata ɗo njuulen mo wuuri e nde ɗo hitaande, mbiyeteende ma taw ko hitaande tuubakiri, walla woni heen ni mbiya ko hitaande ngannduɗaa ɓeen ɗo ko juultarɓe bannge Lislaam, woni won heen nginnirta heefereeɓe walla diineeji goɗɗi. Eeyi, ɗum jaabuwol muɗum ko eɗen nganndi hannde, limooje ɗeen ɗoon kitaale woni limooje elle winndereyankooje. Heddoto noon, aan nene, on ko njogiɗaa, ko mbaawɗaa jaggude, mawninaa ɗum, njoonnaa ɗum, e paarnoroɗaa ɗum. Kadi bannge goɗɗe ɗe, ko goonga, wonɓe ngannduɗaa wonno njiirata ɗum, tawa yaadaani e diine Lislaam. So tawii ko Annabi Iisaa nde jibinaa nde, wiyee wonde hannde ko 24 bowte, woni 24 décembre. Wadde noon, ɓe mbaɗa heen juulde. Ñalawma kawo innaaka, ɓe mbiya hannde ko 31 bowte, woni 31 décembre. Wadde noon, ko ɓe mbaɗa heen kadi juulde. Eeyi, so tawii aan banndiraaɗo jiɗɗo faamde ɗee ɗoo geɗe o, so a yaarii to bannge Annabi Iisaa, ko gooto e annabaaɓe Geno, etee a waawaa wonde juulɗo e bannge senngo Lislaam, tawa aɗa yeddi gooto e annabaaɓe, wadde ñallal arde walla jamma arde, ciftoraa gooto e annabaaɓe Geno, e mbeltoɗaa heen, ɗum ɗoon wonaa huunde bonde. Kono noon, a ƴeewat noon ko mbaɗataa ko tawa ene yaadi e ganndal. Holko woni tawa ene yaadi e ganndal? Tawa a weltortaako 24 e bowte, woni 24 décembre, tawa aan weltaare ma ene luutondiri e weltaare won e diineyankooɓe, tawa kañumen nde ɗum ɗoon wannoo nde, mbii wonde ko Iisaa jibinaama, nde wannoon ko jibinagol kaawningol, jogii ko yumma, tawa ngannduɗaa yiyanaaka baaba, e joomen hakkillaaji en luutondirde e Lislaam, mbii wadde oɗo ko ɓii Allah. Mbii oɗo ko ɓii Geno, wadde yummiraaɗo o ko gen Geno, woni ko joom suudu Geno, ɓiɗɗo o ko ɓii Geno. Wadde noon wiiɓe Geno dañii ɓiɗɗo, ene mbeltoo e kaan jamma walla kaan ñalawma, ɓeen weltaare maaɗa nde e weltaare maɓɓe nde, nde hawritii e ñallal gootal e jamma ngoota, kono iwdi ndi, ndi wonaa ngootiri. Kamɓe ɓe mbeltii ko e ndeen juumre, aan mbeltiɗaa ko e jamma walla ñalawma ka Annabi Allah feeñi e tagoore nde, kadi feeñi kadi e sifa kadi kaawniiɗo kolloowo mbaawka Geno. Ndeke noon weltaade heen nde harmaani, haadi kay wonaa e mbaadi ndi ɓe njehi ndi aan njaaɗaa. Wadde noon so tawii ɓiɗɗo jibinaama, eɗen nganndi innete. Wadde 31 ko innde muɗum. So tawii ɗum ne kadi ƴettaama, mawniniraama noon haa jagiraama ko hitaande, aan ne kadi yaadude ma e ɗum nde njogoɗaa ndeen weltaare, fof de bonaani. Ɗoon ɗo a nawtaani ɗum tan, no mbiɗen ni, e mbaadi luutondirndi e senngo Lislaam ndi. Hay so wonii won wiyooɓe wonde wiyeede ko nde o jibinaa, ko nde o innaa nde, ene luutondiri e won e daarti, won yimɓe njaari. Kono kam, haade nguurndam nanondiral weeɓaani, enen kam en naatataa to luggere tigi tigi to. En calminii kadi musidɗo meɗen, miñi men, ceerno men, Sharif Mamadou Dia, mo ngannduɗaa golloowo kam nene golle maantiniiɗe e nder haalirde nde, haa e kala to fulɓe ndillata e nder winndere nde. Ɗo jooni jooni tan to ma to wadde to bannge Julmo Wuuri, ko ɗoon ngeteɗen tan lamsaade, wiide tan winndere nde fof yo hitaande 2014 wonan en ɓurol e ɓamtaare to bannge senngol meɗen, e to ɓamtaare meɗen to bannge ɗemngal, ɓamtaare men to bannge faggudu, ɓamtaare meɗen to bannge cellal, ɓamtaare meɗen to bannge nanondiral, ɓamtaare meɗen to bannge kisal. Geno hokka fartaŋŋe kala ɗo pullo woni e winndere nde, ko dillata heen ko, o daña heen soñcere ngannduɗaa maantiniinde, naftoore mo e nder nguurndam makko, kanko e kala ko taari mo. Wonande fulɓe wonɓe e nder sinqiloodu, ko wiyetee gouvernement ji winndere nde, mo woni kala ɗo jooɗi ɗo, ɓeydoree ɗoon no mbaadi no feewnitori, tawa koye mbaadi ngolloteendi, mbaadi ndewndi laawol, naftoro, nafa hoore mum, nafora leydi mum, nafa wondiiɓe muɗum. Wonande ardiiɓe leyɗeele, foti ko ɓe fulɓe walla ko ɓe gollondirooɓe e fulɓe, ɓe ndaña kisal laaɓtungal, ɓe mbaawa moƴƴinde ko ɓe ngoni e dow mum ko, ɓe moƴƴondira e tagoore nde. Ɗum noon tan ko wiyde, banndiraaɓe tedduɓe, ko ni wano julmo wuuri meɗen, en mbii denndaangal kaalirɗe ittanɗe fulɓe geɗal e winndere nde, en mbii ɗumen julmo wuuri. Wonande kala haalirde ne, hay so ittanaani fulɓe geɗal ne, Geno woni moƴƴo, kam anndi ko ɓuri haajde e ko nawrata winndere nde yeeso, yo waɗ ko haaji ko. Ɗum noon tan, banndiraaɓe tedduɓe, on njaaraama, on njuuraama. Ko goonga, ma en ngartoy e nder mbunndi mbunndi yeewtere men, bismaade hoɓɓe men ngollotoɗen ɓe. Jooni jooni noon, paamnen renndo ngo, holko woni tiitoonde yeewtere meɗen hannde? Tiitoonde yeewtere meɗen hannde ko ene woodi dewle nayi gonɗe e nder leydi Farayse, ko heen ngetotoɗen jumpude, caggal ɗum ngarten e ngonka debbo pullo e nder leydi walla fenndo. Woni ɗeen dewle nayi, debbo mo ngannduɗaa ko joom galle mum ari, nelani ɗum, tawi ɗum ga henna wuurda. E oɗo debbo mo ngannduɗaa ko gonnooɗo ɗo e nder leydi ndi ni, o joom galle makko ngannduɗaa rutti e joomum, o hesta, walla ni o seeri e joom galle makko o, gollo goɗɗo ɓamti mo, walla ni e nayaɓal ngal, o naati e nder leydi ndi, o wona jogiiɗo kayitaaji, o resondira kadi e ndin mbaadi tawa alaa kayitaaji. Joyaɓal ngal ko naatɗo leydi ndi walla jibinaa e leydi ndi, resondiri emo wona leñol muɗum, e ma woni ko tuubaako joom leydi en ɓe, walla ko goɗɗo kawraaɗo ga mahiiɗo e maadi tuubakiri ndi. Ko ɗeeɗo geɗe joyi ngetoɗen jumpude jeewte meɗen ɗe. Ma en ngar kadi e rogere ɗimmere waawde faamnude ɗum, wiyde wonde resondirɓe ɗiɗo, tawi ngannduɗaa kamɓe fof ko ɓe jannguɓe. E ɗiɗo resondirɓe, tawa ko gorko o janngi, debbo o janngaani, walla debbo o janngi, gorko o janngaani, walla kamɓe ɗiɗo fof ɓe njanngaani. Ɓeen nene hono nguurdi, ngartiroyde lamsoraade yeewtere meɗen nde e debbo gonɗo e nder leydi Farayse, holko fawi e dow makko, hol geɗe ɗe o sokli, holi teddeendi ndi o roondi, e holno ɗum amnorto, e holno wuurda. Ɗum noon tan, karallo laaɓɗo golle, kettina en gaaci hade men artude e mbaadi yeewtere meɗen. Tigi tigi, ko noon tigi kadi no Salli Bugal wiranno ni, woni Farba Salli, wonde aduna waɗi ko dem welde e demba mettere. Wadde noon, ndeke nguurndam, geɗe ɗe fof aɗe tawe heen. Eɗen nganndi gooto e gollodiiɓe meɗen ene wiyee Mansour Ngaydo, mo ngannduɗaa ko baɗoowo golle maantiniiɗe e nder renndo pulaagu, teeŋti e nder lowre Tabalde TV, ngannduɗaa omo gollode heen golle maantiniiɗo e senngo wiyeteengo Mago Diine. Wadde noon, mawni ko debbo ene wiyee Raabi Ngaydo, ene hawri e lajal toon to cuuɗi meɗen Horkoƴere. En nduwaniima Mansour Ngaydo e kala ko taari ɗum, en nduwaniima kadi enɗam Horkoƴere naaɓe fof. Ɗum noon tan en mbii yo toon yono foftorde makko. Jaaraama, jaaraama karallo laaɓɗo golle ngam gaaci belɗi ɗi kettinɗaa hettiyankooɓe meɗen. Wadde banndiraaɓe tedduɓe, ngetoɗen naatde e mbunndi mbunndi yeewtere meɗen. En mbii wonde rewɓe ɓe en peccii ɗumen e ɗee ɗoo henna pecce, ngannduɗaa dewle joyi ɗe, walla ngannduɗaa e mbaadi ɓeen ɗoon, kañum en ene akke nayo no nguurdi ni. Kono noon ngetoɗen ƴeewde mbele nguurnameeje ɗe aɗe ndewi laawol walla ɗe ndewaani laawol, holi caɗeele ɗe ɓe njogii heen walla holi nafooje ɗe ɓe njogii heen. Wadde noon so tawii a ƴeewtindiima tan e nder nguurndam, neɗɗo jogii koko waawi waɗi walla koko yiɗi waɗde, eti waawi waɗde walla eti ronki waɗde. Wadde noon ɗee ɗoo geɗe fof eɗe mbaawi wonde heen. Kono so tawii ɗen ɗe ngarii, e sikke alaa, aɗa waawi dañde heen no njiɗirɗaa ni. Waawi kadi dogde heen kadi haa tampa, ndonka kadi waawde waɗde no njiɗirɗaa ni. Kono ko waawnoo wonde fof, nguurndam ko etaare woni heen. Eɗen nganndi nelanaaɗo, kañum ko joom galle muɗum nelani ɗum tan, ari yetti, wondi e joom galle, gila nde liggeyaaji ngalaano, haa liggeyaaji ngara, walla ɓesnguuji ngara, walla won geɗe ngara, gila to wonnoo e cagataagal haa yottoo e manngu, ɗo neɗɗo woyrannoo wooyam neenam haa watta woyrude wooyam ɓinngelam. Wadde noon, ɗiin ɗoon yontaaji nguliima ko heewi e nder ɗee ɗoo henna leyɗeele. Kono eɗen nganndi ko wiyetee ko kestal, wonɓe ngannduɗaa oo ɗoo ko garɗo ene wondi e joom galle mum, geno e hoddirooji muɗum, hoddiri goranam, gorko ruttoo e nder ɗum, wonna ɗoon, e heddoo e galle, walla wonda e ɓesngu, gorko goɗɗo ara kadi dewgal hoddire ɗoon. Kono nii, yimɓe nii ne ceerta, tawa ko ceergal dow, gorko o ngaan saanga e debbo natti nanndirde, ceergal kadi waɗa ɗoon, o kadi o faggito gorko kadi ngannduɗaa mo waawi wuurdude. Kono ɗum fof e waade noon, eɗen nganndi won debbo naatɗo e nder leydi ndi, tawi kanko o alaa kayitaaji. Haadi o alaa kayitaaji noon, o yiɗi resondireede, ene gasa resondireede ngam yiɗde waasde wonde ɗo e leydi he tawi wonaani e dewgal. O resndire. Walla boom, o resndire ngam sooynaade e nder dewgal ngal, kayitaaji ene mbaawi dañeede heen. Walla boom, e geɗe goɗɗe keeriiɗe baawɗe jolde. Kono ɗum fof e waade noon, eɗen nganndi no mbiiruɗen ni, won jibinaaɗo ɗo, walla nelananooɗo ɗo, ceergal joli heen e nder ɗiin ɗoon ngonkaaji, walla garnooɗo ngam garal keeringal, resndiri ɗo ngannduɗaa e gorko tuubaako, wiyee gorko tuubi, walla ni hay so tuubaani, kam ko tuubaako. Wadde hade men jumpude tan rogere nde, en ngeerinooma Aissata Diallo, en cuwaano heɓde mo. Jooni o naati yeewtere nde, en mbiimo tan bisimilla makko, ma en ngarto e makko yeeso, mbele kanko no o weddoy heen konngol makko. Wadde bannda men ko ɗo njiɗɗen jumpude ngam teskaade yeewtere meɗen yawtunde nde, en mbiino wonde rewɓe mbaawaa waɗdeede e bata ngoota, mbiyee fof ko moƴƴuɓe. Kono noon kadi, rewɓe kadi mbaawaa waɗdeede e bata ngoota, mbiyee fof ko bonɓe. Wadde noon, woodi ko moƴƴuɓe, woodi bonɓe, woodi moƴƴunooɓe ngoƴaaji aduna keɓtii ɗumen haa wontori caɗeele. Woodi bonnooɓe ngoƴaaji aduna keɓtii ɗumen toobi, ngarti e yiɗde moƴƴitde. Kono noon, ko goonga, wonɓe ngannduɗaa yiitiiɓe koye mumen naati e ngonkaaji goɗɗi, peri e ceri ndi laabi. Kono won kay nelanaaɓe ngari njotti, woni e nder galleeji mumen, nguuri nguurndam debbo no wuurdanno toon to leydi meɗen ni, heddii e ɗuum, ngannduɗaa haa mawngu tawi ɗum heen, walla ɓesngu tawi ɗum heen, tawi caɗeele ngalaa, way kono Fuuta too ni. Kono noon, so tawii hankadi dille ndillii tan, gooto fof eno faamiri, ɓe mbiya rewɓe leydi ndi kaala moƴƴina, ɓe mbiya rewɓe leydi ndi kaala mbonna. Kono bannda men, yimɓe fof moƴƴitta, yimɓe fof kadi mbondata, wasata ma Aissata Diallo en walloy en heen e ɗeen ɗoon toɓɓe. En calmini Cillel Duudu Moussa Houley, naati yeewtere nde. En mbiimo bisimilla makko e yeewtere makko. Sikki alaa to yeeso, wasata enen fof mballondiren e doge ɗe. Ɗum noon tan, karallo laaɓɗo golle, ndokka en gaaci ko adii nde pulkitten Basel. Banndiraaɓe tedduɓe hettiiɓe yeewtere meɗen ɗanngal konngol ɗoofraade Paris Mango e ballondiral haalirde Bambilor Fama, haalirde ngootaagu. Siki alaa, e nder ɗee ɗoo pecce ɗe peccuɗen, eɗen nganndi nelanaaɗo kam, en njumpiino heen ñanndeete, e geɗe keewɗe ɗe ɓurɗen waawde teskaade heen. Kono en njettanooki ko wiyetee ko dewgal kestal. Dewgal kestal woni maayreede gorko, gorko goɗɗo ɓamta. Ngal ɗoon dewgal heewɓe ene teskii, maa taw won heen miijooji pecciiɗi. Ɓe mbii resde maayraaɗo ɓuri resde ceeraaɗo. Ɓe mbii alaa, ko resde ceeraaɗo ɓuri resde maayraaɗo. Holko woni resde ceeraaɗo ɓuri resde maayraaɗo? Mo ceeraaɗo kañum, so on njotondirii e bannge dewgal, so won caɗeele ngari hakkunde mooɗon, aɗa waawi wajirde mo. Ahaa, nde noon de a wonaa neɗɗo dewɗo laawol, ayi alaa to njooɗotoɗaa. Ko ɗum ittu maa to ngonnoɗaa to, e ɗum kadi maa taw meerotoɗaa ɗo. E kono kadi goɗɗo wii alaa, aan ne noon wattu hakkille, so tawii aan ne ndesoyɗaa ko maayraaɗo, aan gorko, kala ko mbaawɗon waɗdude, kañum nene, hay sinno ko cippirtenooɗo, kaɓetenooɗo ñande fof, o wiyan maa ko, miin kay, aɗa anndi sinno bone rewaano mi, e mo ngondunoomi o, yahataa, saka mi faata e goɗɗo, mi anndaano bone, bone anndaa kam. Kono bannda men, so en ngartii tan mbiyen, ceeraaɗo, maayraaɗo, e ko waawi wonde fof, dewgal ko dewgal tan, hesii tan ko hol mbaadi ndi ɓe ndesndiri ndi. Kono bannda men, so en ƴeewii dewgal mo alaa kayitaaji, aɗa yiya ɗo ngannduɗaa yimɓe jiiduɓe wuro, jiiduɓe leydi, jiiduɓe enɗam, kono ɓe ngonaa fasiraaɓe. Holko woni ɓe ngonaa fasiraaɓe? Oo ɗo, anndi Pulaar ne wiyatnoo, jiilotooɗo to waali e jiilotooɗo mo waaldi, uddu suudu renndinta ɗumen. Woni addata hare hakkunde mumen. Jooni oo ɗo ko debbo, o alaa kayitaaji, mona e nder leydi Farayse, omo waƴa to hoɗi, omo waƴa to golli, omo waƴa no yaarata e laawol ngam hulde dadiiɓe. Ɗo gorko ne kañum nene, ene jogii ɗeen ɗoon caɗeele, kam nene alaa kayitaaji, alaa golle, alaa wone geɗe, mo alaa ɗee ɗoo geɗe waawaa dañde galle so tawii rewnaama e laawol, so wonaa taw ko galle luɓal e mbaadi keeriindi. Waɗde noon, so ɓe ndesndirii, debbo waawaa hurtinoyde mo alaa galle to nawi mo. Gorko waawaa hurtinoyde alaa galle to nawi mo. Mone maɓɓe fof so tawii dawii, ene miijoo, ene waawi joftoyde cuuɗi meɗen. Waɗde noon ɓee ɗoon, Pulaar ene wiya, so tawii aɗa ɗuhoo e lekki, yo taw kanki ɓur maa darnde. Waɗde debbo o, o ronka hoolaade naatde e ngal ɗoon dewgal, ngam o sooynaaki oo ɗoo won ko saɓori mo, kanko fof e yiɗde ɗum. Walla gorko o, o ronka naatde e ngal ɗoon dewgal, sabu miijaade ma wood ko ronki waɗde, ma wood no yinnoo waɗirde, o ronka waɗirde noon. Ɗum woni ko mbiyeten fasiraaɓe, ɓe ngonaa fasiraaɓe. Waɗde noon, so en ƴeewii ngal dewgal, ko dewgal banngal caɗeele. Hay so ngal waɗii sabu yiɗde ne, ene jogii caɗeele koɗki, ene jogii caɗeele golle, ene jogii caɗeele nguura, ene jogii caɗeele e ɓernde deeƴnde. Ngati kala so tawa ene waawi miijeede, ene waawi taw won caɗeele goɗɗe ngoni nder mum. Kono banndiraaɓe, ɓosen seeɗa, ngaren e desondiral e tuubaaku. Tuubaaku walla leñol gonngol guurngol e nder ɗee ɗoo leyɗeele, tawa woni darnde mum wayi kono ɗee ɗemɗe, ɗiye leƴƴi no nguurdi ni. Waɗde noon, ko ɗum addata, so tawii ko naati ɗo, naati ɗo, aɗa tina ngonka ka o naati ka ene seerti e ngonka ka o ɗumnoo ka. Mbiyaa jooni, tawi ko jibinaaɗo ɗo henna, joomum wii ma, oo ɗo tuubaako, wii ne yiɗi mi, nawee to yumma e baaba. Ɓeen, so tawii ngaandi heen, tan adan, ɓe ngaddatoo wiide minen min njiɗi ko neɗɗo wuro amen, tawa ko ɓii kaaw walla ɓii goggo e ko nanndi heen. Ɗum so tawii ronkaama, ɓe mbiya minen min njiɗi ko jeyaaɗo to falnde amen, tawa ko hoɗɓe Fuuta, ɓe mbiya minen min njiɗi ko Fuutanke. Ɗum so ronkaama, ɓe mbiya minen min njiɗi ko Senegaalnaajo, ene waawi wonde Seereer, ene waawi wonde Sarakulle. So ɗum so ronkaama, ɓe mbiya min njiɗi ko ɓaleejo, yo taw ko Afriknaajo. Ɗum so tawii ronkaama, ɓe ngarta ɓe mbiya ma no wayi fof de kam, min njiɗi ko juulɗo. Waɗde noon, nde rogere wattindiinde so tawii arii, kanko tuubaako o, fodde dewgal ngal o yiɗi ngal, o wiyee jooni noon yo tuub. A tuubat, ndesaa oo ɗo, kono banndiraaɓe, caɗeele nana heen. Heewɓe e tuubakooɓe tuumnirteeɓe ngam resde suka debbo o, yimɓe ko miiccaaki ɗoon. Holko woni won ko miiccaaka? Ɓiɗɗo debbo gonɗo ɗoon o, ko ɓii juulɗo, kono wonaa juulɗo. E piyaade fof kaalɗen koto caɗeele ɗe ngoni to. Ko ɓii juulɗo, kono o wonaa juulɗo. Nde won noon kanko, o juulataa, jinnaaɓe makko alaa ko nganndi e ɗum, o hoorataa, jinnaaɓe makko alaa ko nganndi e ɗum, o darnaaki geɗe lislaam, jinnaaɓe makko alaa ko nganndi e ɗum. Jooni noon, o anndondiri to enna e tuubaako mo wonaano juulɗo, eɓe nguurdi e ɗaam ɗoon nguurndam. Yimɓe ɓe so tawii njiɗii soowde e bolle puuyɗaagal hakkunde ɓe ndesndiraani yaadooɓe, ɓe mbiyata ko kaari e kaari nguurdi, walla ɓe mbiya kaari e kaari ene njaltida. Fof ko coowooje borjoŋaagal tan. Waɗde noon, ɓeen nguurda e ɗum, haa nde njiɗi waɗtude dewgal nde, ɓe ngara. Kanko kala laaɓal, ma taw ma en ngartu e gaaci ɗi e mbaadi ɓurndi toowde. So tawii jooni noon, ɓe, omo anndi kanko gorko o, oɗo debbo biyeteeɗo ɗo hannde, yo tuubir sabaabunde mum, omo anndi ɗum fodde lebbi, fodde balɗe walla fodde duuɓi, kañum e hoore muɗum ɗo ɓe ñaldannoo ɗo, ɗo ɓe mbaaldannoo ɗo, kam e hoore mum juulata. So a wiyaama ya tuubir sabu mo ngannduɗaa kañum juulata, yo mare wiya tuubi, ɗum wiyata tuubi ɗo, kaan tuubu buya, hay huunde alaa ɗo fawi e muɗum, ko haa dewgal waɗa tan. So tawi tuubnaama, dewgal waɗaama, ɓe njehi, kanko o wonnoo ko biyeteeɗo ɓii juulɗo, mo wonaa juuloowo, o gaa ne wii tuubi, haa waawa heɓde joom suudu o, ɓe njaha ɓe keddoo galle maɓɓe toon, ɓe nguurda e nguun ɗoon nguumu ngaamaagu, ene wiyee ko suudu juulɓe, suudu juulɓe, kono ɓe nganndi ɓe njuulataa. Ɓeen ine e ɗeen caɗeele, wo ɓe jibinoyto o kam haala muɗum haalaaka. Leñol e saayra ɗoon. Waɗde noon, ɗum woni nguurndam galle waɗee, ko wuurde koye tuubaako, jiida e nguurnameeje meɗen, waɗde won waktuuji galle waawaa areede, nde won noon ko nguurndam galle tuubaako, won e waktuuji galle waawaa tenkeede, won no yaarata, won enɗemeeje jokketeeɗe, waawaa wonde heen, galle wonata. Ko ɓuri heewde ko tan, kanko debbo o, o abbitoo koye nguurndam gorko o, wona pullo boni, tuubaako heɓaaki. Waɗde banndiraaɓe tedduɓe, mbaɗen ɗum tan morlal jeeri, sabu hannde eɗen njogii hoɓɓe ɓe njiɗɗen mballondira e men e nder hojomaaji 20 battintooɗi ɗi. Waɗde noon, ngaren e dewgal hakkunde jannguɓe ɗiɗo. Debbo ne janngi, gorko ne janngi. Ko ɓurnoo fodde moƴƴude ko, ko ɓurnoo fodde moƴƴude ko wonta caɗeele. Ka jannguɗo ko mi jannguɗo. Eɗen nganndi ko foti wonde ko. Mbaɗen ko foti wonde ko, kono noon, oɗo gorko o wiyata ko min a waawaa fuuntude mi, mi huutoroo ganndal am ngal. Oya wiya min ne a waawaa fuuntude mi, mi huutoroo ganndal am ngal. Annduɓe ɗiɗo noon, so tawii ngondi, so ɓe ngondaani e dow nuunɗal e muñondiral, ganndal maɓɓe ngal wontata ko caɗeele maɓɓe. Waɗde noon, ɗum ne adda caɗeele keewɗe wonande ɓeen ɗoon wuurduɓe, tawi beldal alaa hakkunde mumen. Kono bannda men, won ɗo tawata gorko ene janngi tawa debbo janngaani, won ɗo tawata debbo ene janngi tawa gorko janngaani. So en ndokkii yeru, saanga nde nelangol suddiiɓe fuɗɗii e nder leydi Farayse nde, ndeen, so tawii joom suudu ma arii, won ko ndokketeɗaa njaɓɓordi, so wonii cowiiɗo, won ko ndokketeɗaa mbelnaari, so jibinii, won ko ndokketeɗaa nebam. Taw ummorii ko to bannge laamu. Kono kadi, ene woodi yimɓe kadi arooɓe calmina, kamɓe ne kadi ngadda huunde e mbaadi teddungal. Waɗde noon, ndeen debbo o nde ari nde, kañum anndaa faawru, anndaa hay huunde, anndi tan ko sakkude junngo mum, wii ma deede addu, walla kaaw addu, walla denɗi addu, walla innde waawde wonde fof addu. Taw ko joom galle muɗum. Waɗde kala ko ari, naatata ko junngo debbo o, ɓenna e junngo gorko o, walla ni waasa arde e oon sahaa, yetto tan no yettorii ni, ɓe paamaani, kanko gorko o ƴetti ɗum e mono huutoroo, o to kañum o alaa heen ganndal. Waɗde ɗoon, kanko gorko oon ɗoon jannguɗo, o wuurda e debbo ɗaam ɗoon nguurndam, omo huutoroo teddule garduɗe sabaabude muɗum, tawa won ko o waɗanaani ɗum, ay ɗo ganndal gorko o golloraaka nuunɗal e dow ganndal debbo o. Kono kadi bannda men, won ɗo debbo janngi, tawi gorko janngaani, e ngaan saanga kala ko waawi arde e nder galle he, kadi ko debbo o hettata heen, hetta e ɗereeji garooji, hetta e geɗe naatooje e jaltooje, hetta e ɓesngu, gorko o kañum wona ɗum ɗoon tan ko dawde e jippaade, ene waɗa beeweyal e nder nguurndam ɗam. Kono banndiraaɓe tedduɓe, en kaali jannguɓe ɗiɗo ɓe, en kaali ɗo o janngi, o janngaani. Jooni noon ene heddii bannge goɗɗo, holi toon ɗiɗo ɓe njanngaani. Won ɗiɗo resndirɓe ɓe njanngaani. Waasde janngude nde tan firaani koko boni. Waasde janngude nde ene boni to bannge nguurndam humambinnaagal ganndal yaadude e aduna ka. Kono noon, wonaani tan ñaawreede bonannde to bannge dewgal to, haadi ɓe njanngaano tan, ɓe mbaawaa resndirde, ɓe mbaawaa wuurdude. Alaa, ɓe mbaawi waasde yiyde binndi, kono ɓe njogii hakkilantaagal anndude nguurndam no yaarata. Ɗum noon, e heen sahaaji, eɓe njogoo caɗeele mawɗe, taw ko rafi jaŋde waɗi ɗum. Ƴeewen tonngirde ɗum tan wiyde wonde oon ɗoon debbo kam, mo nanɗen ene haale e ayawooji, wonde e nder leydi Farayse walla takko muɗum, ko kañum jogii hoore, gorko wonti beyweel, nafataa e galle, naflataa e galle, hay huunde watta, ko debbo jogii geɗe mum fof. Ƴeewen debbo gonɗo e nder leydi Farayse, hol geɗe pawiiɗe e dow makko, holi ndi teddeendi, mbele mbaawen ƴeewde faamde, mbele kanko tan omo waawi gaynan ɗum hoore makko, walla gorko o ne waawi gaynande mo ɗum. Adii fof e nder yeewtude ko wiyetee ko salon, e nder galle, wonaa gorko ñaawrata no weldaani, debbo yiɗi ko salon o wooda no sinkira, nde wonnoo omo faarnoo ɗum e nder yonta ɓe o wondi ɓe. Ngarten ko wiyetee ko koltu, so tawii debbo o, aan gorko wutte ɓoornaade ɗe, kanko so tawii o ɓoorniima ɗee ɗoo wutte, e nguuɗoo heen no ngannduɗaa kew, so tawii kew ngonngu waɗi e nder jonte ɗiɗi garooje, wutte ɗe o nawnoo ɗe, o yiɗaa nawtude hono mumen, nde waɗ noon ndewaagu ene salii ɗum, taggoodi ɗi way noon, wonaa bonannde ko Geno ñaawri noon. Wadde noon, ƴeewen ko wiyetee ko fina, won wiyooɓe ɗum maquillage, wondude e moorol mum e geɗe baaɗe hono noon. Ko o waɗata heen ko kanko, tampere nde o tampata heen nde, gorko alaa ɗeen ɗoon caɗeele, ummoto tan, looto, fiɗɗa wutte mum ɓoorno, wadde ɓe njiida, ay ɗo won jawɗeele ɗe o yaltinta, tawa yaadaani e ɗuum. Kono noon, bannda men debbo ne jogii ko ɓuri heewde ko wiyetee ko pare. Pare, so en mbii ɗum e ɗemngal Pulaar, walla tege, no won heen mbirata. Tegeeji ɗi, holko ɗi mbaɗtee? Wonto tawata tegeeji kaŋŋe. Ngadda kaŋŋe, mi adda kaŋŋe, ndenndinen, gooto rokke. Wonto tawata pare kaalis. Ngadda kaalis, mi adda kaalis, ndenndinen, gooto rokke. Wonto tawata bagiiji, mi adda bagi, ngadda bagi, ndenndinen, gooto rokke. E nder pare e kaalisaaji ɗi, wonto tawata waɗooɓe 100 euro, woni 100 euro, wona 13 000 e kaalis CFA lewru fof. Ɗum ko ɓurɓe famɗude ɓe, walla kam ko nanndi heen. Won yahooɓe haa ngannduɗaa, 200 euro, wona 26 000. Won yahooɓe haa mbaɗa heen fodde ko ne tolnoo 100 000 CFA. Bonaani, wonnoo yumma o ko gollooɓe ene kuli, won ko mbaawaa moftude, ndenndinira noon e nder ndin ɗon mbaadi, gooto nafte e wonande so tawii caɗeele ngaroyi, tawa ene waawa haŋanaade ɗum ɗum. Ɓe mbaɗa bagiiji, so won kootoowo rokke. Ɓe mbaɗa kaŋŋeeji, so won gooto totte, tafa, ka waawaano renndinde goɗɗo waɗa. E nder ɗee ɗoo pare noon, so tawii ko mbaɗataa ko fawii ko e dow ma, aan e joom galle ma o, won goɗɗum ko woni, hiraande araani, geɗe goɗɗe ngaraani, ɗo ene jibina caɗeele, haa wooda ko ronka waɗeede, wooda paamruɗo gorko waɗaani ko fotnoo waɗde e galle. Kono bannda men debbo ne jogii ko wiyetee ko ballal. Ballal walla mbiyen mballudi yannge, debbo ko jahoowo. So yehii, yiɗi ko nawde wutte moƴƴo, yiɗi ko nawde kaŋŋe moƴƴe ɗe, yiɗi ko waɗde juurle baɗɗe faayiida to bannge ñeeñɓe, yiɗi ngannduɗaa ko innde muɗum haale, ko ndewaagu wayi noon. Kono wonto yahata to innde e nder kewuuji muɗum, wonto arata e kootol, ko dokkondiral, ndokkaami si mbiɗo hoota, mi hokku ma so aɗa hoota. Ɗe fof koye caɗeele ɗe debbo jogii. Kono bannda men, ene heddii geɗe ɗiɗi maantiniiɗe e debbo fawii e dow muɗum, tawi ko caɗeele. Holi ɗum? Neldal Afrik. Nelda galle mon, nelda koreeji kadi joom galle ma, ɓe ko ƴeekiraaɓe, añde innde muɗum bonneede, ɗum ɗoon ko teddeende mawndi. Kono bannda men, ɗum fof e waade noon, ƴeewen kootol. So debbo alaa ko heddii hooti, so tawii artii, ko artirannoo gorko laabi ɗiɗi, laabi tati ko, debbo artira ɗum e laawol gootol, woni e nder gure. So debbo yettiima e nder wuro ngo, ko ƴeekiraaɓe kippitta wakannde muɗum, mbaɗa heen ko mbela, ñaawa heen ñaawooje ɗe mbela. So tawii woodii no waɗi ɗoon, e ngannduɗaa, ɗum ɗooji kore kippe, konnge, joomumen jenne, mbiya oɗo kay Farayse mum ko nii wayi, o ko nii wayi, o ko nii wayi, e ɗeen ɗoon jennooje ene sewi yeeso, jogoo ɗeen ɗoon caɗeele. So wuuri noon e nder leydi Farayse, o wii ɗam ɗo nguurndam fof ko maw fawa ɗum e dow makko, tawa ko gorko o tan liggoto, yoɓetee lewru ko 1100 euro, 1100 euro woni SMIC o. Bannda men, wondude e facture-aji e geɗe limten ñandete ɗe, holno amnorto? Won ko waawaa wonde. So tawii kanko kadi ko dawoowo, e nder ko dawata ko, ko fotnoo usteede to e nder galle ɗe. E jooni njoɓdi makko ari to bannge laamu, hiisaama njoɓdiiji ɗiɗi nana e nder galle ɗe, won balle potnooɗe wonde, balle ɗe ɗe ngaraani. Gorko o roondiima ko fotnoo roondaade ko, kanko ko fotnoo roondaade e ɗum ko, o ñaawri ñaawooje makko goɗɗe ɗe, o wii kadi ko maa o daña e ko gorko o wannoo ko, wooda ko wonaani, ɗum ene jibina wiyeede wonde gorko waɗaani ko fotnoo waɗde. Kono bannda men, won hodduɓe, gollooɓe, faamondirɓe, wallondirooɓe, tawi caɗeele ngalaa, gooto fof ne waɗa heen ko waawi, tawa woni ngoƴa maɓɓe tan ko holno ɓesngu ngu wuurnirtee, holno gollortee, holno yaadirtee, tawa kala ko joli to bannge diine Lislaam, bannge ɓamtaare Pulaar, bannge neɗɗaagu, bannge koddigal, bannge kootum, bannge nguurnameeje goɗɗe keeriiɗe, aɓe mbaɗa heen ko ɓe mbaawi. Ɗum noon, bannda men, enen kam, min hooram, mi yaadaani e miijo wiyde rewɓe Farayse ko bonɓe, walla worɓe Farayse ko bonɓe, alaa, bonɓe ɓe tan ngoni bonɓe. Ɗum noon tan, ɗo jooni jooni o, kettoɗen gaaci seeɗa, etoɗen noddude ɗo gooto e musidɓe meɗen, haade ko rewɓe e kaaleten ɗo jooni jooni, hokka en heen daande no foti fof, hade min artude e heddiiɓe ɓe. Gaaci ɗi ne mbeli, kono won hojomaaji ɗi ngoni koye yahde. Mataw ɗo jooni jooni o tan en noddat gooto e wanndiraaɓe meɗen rewɓe, kam nen hokka en seeɗa holi no yiiri yeewtere meɗen jamma hannde, woni Aissata Diallo. Aissata Diallo, saɗa hetti min, jam hiiri, holo njiiruɗaa yeewtere men hannde ɗanngal? Sohna Aissata Diallo? Aissata Diallo? Wadde nden mataw ma en ngartoy e Sokhna Aissata Diallo, tawa o ɓuri heɓaade. Ɗo jooni jooni wadde en calmini Cillel Ly to cuuɗi meɗen Dumga Wuro Alpha. Sokhna Cillel Ly, saɗa hetti min, jam hiiri, e holo njiiruɗaa yeewtere men hannde? Sokhna Cillel Ly. Eyi, en keɓaani mataw wanndiraaɓe rewɓe ɓe de, mataw ko ɓe soorniiɓe seeɗa, walla tawa ko kaalɗen rewɓe ko ɓe njaadaani heen, ko ɓe tikkanɓe heen. Ɗum noon mataw eɗen nganndi tan, walla eɗen njaakori ko adii yeewtere nde gasata, ɓe mbaawa artude meɗen tan. Ɗum noon tan, Sherif Mamadou Dia, gonɗo toon to leyɗeele dentuɗe Amérique, a bismaama yeewtere meɗen ɗanngal, aan ne ndokka heen jiiɗe ma, ngati ene gasa tawa no haalda Farayse ni, tawa wonaa noon woniri Amérique, walla tawa won ɗo nanndi. Sherif Mamadou Dia, bisimilla. Jam hiiri Ceerno Ibrahima Kane, Katante Leñol. Seydi Dia. Min calmini, min njuuriima, kadi min calmini hettiyankooɓe e nanooɓe oolel daande meɗen kala to mbaawi wonde duunde Baaba Adama nde. Jabbuno. Kono sikki alaa no kaalduɗaa nguurndam Farayse walla Europe ni, ko hono muɗum woni ga heen, ko ɗam hono nguurndam ngootam, nguuraɗam nde tawnoo nata gasa. Kuule leyɗeele ɗe ngoɗɗondiraani, walla nguurndam ɗe e aadaaji maɓɓe e fintawa maɓɓe ngoɗɗondiraani. Kono tan kala ko fo haaleede, a woppaani heen hay huunde, heddo ko bannge waaju, walla haalde hay Eeyi, njaafoɗon de ko caɗeele weeyo ngo. Enen ngondi? Eyyi, bisimilla ma. Eyyi. Tigi rigi, no mbiɗen ni, Ceerno Ibrahima Kane Katante Leñol, ko barkinno e haala ko o haali fof ha laaɓi, heddi tan ko wajodiri e nder koye men. Gartiren haqqillaji meɗen, wonande to banggue dewle, ƴeewen ko nafata en, ko nafata ɓesguji meɗen janggo, ko nafata en enen e koye men, e ko nafata ɓesguji men janggo. Kadi wadde ko wawa walla yidde tinede ha ene bonna dewgal ma, mi sikkani so tawi ene jari ɗum. Ko famande gondiɗo muɗum to banggue debbo noon e banggue gorko o. Pamodiren, goto foof andan goɗɗo o on caɗele muɗum, caɗele men ndenda gona caɗele gote, enen foof jinggen caɗele ɗe. So Allah addi noon dañal ha heewi, hay goto men hawanta ko goɗɗo on wadde, hay goto hawanta goɗɗo on wadde. Enen worɓe ɓe ne, eɗen jogui caɗele, caɗele won hen e worɓe, wona kamɓe foof. Ko wallodirde e debbo, oɗon mbaɗa yan ummito gila to cuuɗi men to, ha ara ga hen, oɗon mbadda yan ummito, oɗon mbadda yan ummito. Jomum won hen aɗa hawra hen suddiɓe taw ko jaɓɓe tigi tigi, dokkuma koye men foof, cuuɗanima hay hunde, kala kadi ko dañi pawa e junggo ma. Jomum fina kadi, maha galleji mum ha gayna, waɗa foof e inde mum ha gayna, rutta kadi, humana debbo goɗɗo waɗa hen. Ko gonga resde debbo goɗɗo bonani, kono yataw kay aɗa teddodiri kam, mo mbaddanɗa yen ummoto gila hay hunde wodani o. Kadi ne aɗa disnirimo, onon pamodiri hen. Tawa kadi ne so tawi wonko dillata ene fawi junggo ma, ene accitma hen foof, annene aɗa miijo kañum, taade waɗi teddugal ngal ganduɗa, won e hono gueƴu men mbaɗani ɗum, kañum ne wooda kadi lowel ngel joñanɗa ɗum, taw kañum tan jeeyi, ina yiito hen hoore mum, anda ka tigi tigi, a rokka foof, nawɗa foof. Ewa, banggue rewɓe ɓe ne, enen ne goppen miijade, sa tan kaari joom galle mum jamfima ɗum, walli ɗum ha fuɗɗima darde koyɗe, addi debbo goɗɗo fawi dow mum, hanganti min enen rewɓe foof mbaɗen hanganti malde men, en ndenten, en mballa ha worɓe gila nawdir ɗum kadi wona feere, saabu ɗum ko jiidani haqqillaji, kadi miijoji. Aɗa gasa gona e haɓade gorko ma, salade walla ɗum gila wonde, taw so wonino ko nafoore ma e nafoore joom suudu ma, jiidata o e ballaɗo ha woni waɗiri no yoɗirani. Ɗum noon, neɗɗo ñawata ko bonande neɗɗo bandum, woni debbo, woni gorko. Ɗum noon mi raɓɓikino ɗo wasata woɗɓe addu miijoji ɓurɗi yumtude e miijo ganduɗen ko Ibrahima Kane Katante Leñol, dendagal wonɓe e ɓoggol ngol, on calminama, on juurama, on ñagama yafuya so wonko fewani e haala he. Yewtere nde ko ñaagama yafuya ngam waɗi taƴere seeɗa ko to bannge amen ga henna. E Sidi Adama Boubacar Dia, ɓinngel yummo, ngannduɗaa nde wonno haalirde Dingiral Fulɓe ene semodiri e yewtere nde, ko kanko ɓeydan en karallaagal haa mbaawɗen jokkude yewtere nde to bannge noddirgel. En njetti kadi banndiraaɓe kadi ngannduɗaa ɓeydanɗe baɗɗe faayiida ɓeydaaɗe heen ɗe, sikki alaa, enen fof ndenndi yiɗde nde, ndenndi darnde nde, ndenndi ngonka ka. Kadi so tawii kaɓirɗe ɗe ngokkaaki, ma en mbaaw jokkoyde yewtere meɗen to haalirde wiyeteende Kokoriko, so tawii ngannduɗaa njamndi 22 fawii hojomaaji 5 haa 10. Jooni jooni o tan eɗen nganndi no mbiruɗen daani wonde rogere nde ko yiɗde yewtidde heen e leñol ngol. Ene gasa, so en ƴeewi to bannge unu, waɗi ko caggal sokkude. So a sokkii, ngannduɗaa a sottat, so a sottii, a irfat, so a irfii, cikitaa, so a sikitii, njambitaa, so a jambitii, ngoogaa. Wadde noon, unu wonaa tan rogere wootere, ko doge doge. Wadde noon, so en naatii e nguurndam leydi Farayse, walla Europe, walla leyɗeele nannduɗe heen nguurndam, wonaa tan rogere wootere waawi ɗigginde ɗum. Ma en ƴeew kadi bismaade e sahaaji, wone banndiraaɓe meɗen rewɓe ngara taw ko kañum en ɗowata yewtere nde, kaala jiiɗi mumen, Ngadden kadi wona worɓe kaala jiiɗumen, ngadden ngannduɗaa yimɓe tawa kadi ko yaaruɓe gannde, ko abbiti e kaaɗo ngonka, ngadde heen jiiɗumen, tawa wonaa tan katante leñol ene jooɗi, ene yeewta tan fodde no miijo muɗum tan addori, alaa, njiɗɗen maho koye ganndal, njiɗɗen maho koye nder ko rennda, tawa banndiraaɓe meɗen wonɓe ɗee ɗoo leyɗeele ene nganndi no wuurdaa ni, kono kadi wonɓe toon to leyɗeele meɗen ɓe kadi ene nganndi kadi no wuurdaa ni, mbaawa faamande bannde gonɗo caggal leydi no wuurdi, anne gonɗo caggal leydi tawa saɗa hoota, a alaa heen kulhuli, onon ndenndi ganndal ngal. Ɗum noon tan mbiyeten ko dewle moƴƴe, moƴƴinaaɗe dariiɓe moƴƴini ɓe, yo njokku moƴƴinde ɗe, baɗɗe caɗeele ɗe, yo ƴeewte no keɓɓitora, nguurden nguurndam moƴƴam, ɓe ndañaani ɓe, ƴeewee no ndañira e ngaan saanga, ngannden wonde debbo walla wonde gorko, e to mbaawɗaa wonde fof, sikke alaa, ko nguurndam ɗam ko ɗam ngootam tan, ko daraade tan, moƴƴina nguurndam ɗam no haanirta ndaani. Wonɓe toon ɓe hoto paw e wonɓe ga ko mbaawana, kono wonɓe ga kenne hoto kullu, ngam yiɗde faarnaade mbaadi ndi wonaani e dow men, alaa, addi en tan ko yiilaade ngam dañde, ngam naftude leyɗeele men e ɓesnguuji meɗen. Ɗum noon, so tawii tan dage loowaaɗe ɗe, so won mo muusi, muusannde heeriinde, en ñaagiima yaafuya, ko yiɗde tan yo moƴƴu. Eɗen nganndi hojomaaji ɗi ngoɗɗoyi. Ɗum noon tan, yeewtere meɗen ɗon ngal ari heen haa ɗo. En njetti banndiraaɓe hettiyankooɓe e adduɓe balluɓe men fof. Karallaagal dowrowal woni toon ko Siré Aan, kaɓirɗe kakindiiɗe ga woni ga ko Aminata Siré Basum, kono noon heɓɓiti golle ɗe haa mbaawi yahde no haaniri ni, ko Adama Boubacar Dia ɓinngel yumma, hufno haalirde yeewtere meɗen ɗanngal e haalirde Bambilor Fama, haalirde ngootaagu. Ko musidɗo moɗon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yereyaaɓe. Ɗum noon, banndiraaɓe, yo jam waalan en, so tawii waali, yo ɗawtu. En ndokkondiri aadi e mawde aroore, so tawii eɗo jamde keedi.